Jam hiire mon, banndiraaɓe tedduɓe, musidɓe, sehilaaɓe. Dingiral Jamma Bela hetto Mbela. Jamma Bela ɓe mbi wona laccire saño sah ngela. Ɗum noon en ngarti e ballal Allah, jokkude ɗo jewte men ɗe ngadorɗen wadde kala e saha. Tawi noon hannde min njiɗi arande on ɗo seeɗa e nder nde ɗo deftere, e nder ngol ɗo tindol, walla so tawi ko daarol. Tawi ngol innira ko luural. Winduno ɗum ko jinnaaɗo men, Bayla Coulibaly, to cuuɗi men, Horkodiere. Addata luural hakkunde yimɓe walla hakkunde sehilaaɓe ko waasde hokkondirde hakkillaaji. Ko suhaaɓe ɗiɗo worɓe, ko ɓe sehilaaɓe, ɓe meeɗa seertude hay sahaa gooto. Ɓe mawniri noon haa moni e maɓɓe fof resi debbo, waɗi galle mum. O ene wiyee Hammadi, oya ene wiyee Amadou. Amadou ko ɗanniyanke, Hammadi ko wuranke, kono ko liggotooɗo, daddanoowo hiraande, ko harbiyanke to bannge galle. Amadou arti to ɗannino. Banndiraaɓe hoddiiɓe fof ngari jaɓɓaade mo. Wuro ngo fof wonti oolel gooto. Haa ɓe mbiya, "Hayyo, hayyo, wuro weli ladde jaaraama." Hammadi ari salminde mo, ɓe calmindiri haa saɗi joofi. Ɓe ngoni yewtidde haa jamma jenngi. Hammadi wi, "Giƴam, jenngi, mi yehi haa janngo suba, tawa a fooftiima, mi ara njeewten. Ko njiɗɗen yewtude ko gasata e jamma gooto." Ɓe mbaynondiri, moni e maɓɓe fof wi, "Mbaalani jam giƴam." Hammadi hooti galle mum, o tawi debbo makko ne sofi baafal suudu. O hunki. Debbo o sali jaabaade mo. O noddi haw tampi. Debbo o ɗankini, galle fof fini. Ɓe mbi, "Maaro o alaa toon." Haalooɓe Pulaar ene mbiya, "Findinde ɗaaniiɗo ɓuri findinde ɗankiniiɗo." Haa ɓooyi, debbo ummi, udditi baafal ngal. Hammadi wi, "Hay so ko maayɗo wonno ummoto, sah ɗaaniiɗo, a ɗaanaaki, a ɗankini." Debbo wi mo, "He, woto waram haala. Ko mi ɗaninooɗo. To njaanoɗaa, njahaa ngona toon haa feccere jamma, ngara aɗa wara mi haala. A yii dey ko ngonɗaa ko, tinno mbiɗa mooli Allah." Ɓe mbaali dugdude. Weeti subaka, Amadou nuli ɓiyum yo yaa galle bammum Hammadi, wiya mo yo ar, ɓe kaciro. Ɓiɗɗo yehi, yetti, o wi, "Baaba Hammadi, jam waali?" Baaba mi wi, "Ar kacirɗo." Hammadi wi, "Sa yehi, wi bamma mi haari." Bottaari defta, Amadou nuli ɓiyum yo yaa o noddoya bammakko Hammadi yo ar, ɓe ngotto. Hammadi wi mo, "Sa yehi, mbiya bamma mi haari." Hiiri, Amadou yehi galle Hammadi. O tawi Hammadi ina jooɗi. Amadou wi, "An kam Hammadi giƴam, aɗa selli ne? Mi noddiima kacitaari arani, mi noddiima bottaari arani. Mbimi, yo mi ƴeewoy so aɗa selli." Hammadi wi, "Mbiɗa selli kay giƴam, mi hartan." Janngo mum, Amadou wi, "Hammadi giƴam, mbiɗa yiɗi ɗoftami, mi salminoya banndiraaɓe, mi duwono maayiraaɓe, mi juuro wuurɓe. Ko njaami ko, ko heewi waɗi caggal am, ɗum noon ina moƴƴi yettaade banndiraaɓe fof, mi duwno ɗumen." Hammadi wi, "Giƴam, yaafo mi, won ko liggotoomi." Amadou ƴeewi tawi o wonaa jiɗɗo yaadude mum. Amadou wi, "Koni ko ɗum hawni? O won ko nantini walla ko naataɗo? Wonaa ni o wano." Amadou yehi salminoyi banndiraaɓe. O arti, o wi, "Hammadi giƴam, ƴeew tan so tawi won ko nantaniɗaa mi, kaaltiten, tawa ko min juumi, alaa mo juumata." Hammadi wi, "Giƴam, hay batte mi nantanaani ma. Min e hooram, mi anndaa ni no mbaami ni. Jooni giƴam, hakkillam o ina uddi, miɗo wondi e haaɓre, ɗum tan giƴam." Aduna ina heewi kaawisaaji. Sahaa won ko heɓan ma, ngaandi ma fellat, ma ɓennu, so mi deeƴi tan, ma en njeewtu, ma faam ko saabi ɗum. Aɗa anndi, mi aldaano o jikku. Gila ko en suhaaɓe, luural meeɗa wonde hakkunde men. Amadou wi, "Njehen gallam, ngottoɗen." Ɓe njehi, ɓe ngotti. Hammadi wi, "Njehen gallam, ngottoɗen." Ɓe njehi, ɓe tawi debbo Hammadi ina una, omo yima, omo wiya, "Sagata kay so woowi lacciri subaka, bammum dawanta postooji, yummum jaɓoyta mandaaji." Ɓe ndari haa ɓe tampi, debbo o ndaarani ɓe ni. Debbo Hammadi o wiyetee ko Kumba. Hammadi wi, "Kumba, jimɗi ma ɗi wona malli ko coori. Mate addanta min bottaari." Kumba wi, "Woro, aɗa heewi bone." Kumba yecciti, yi Amadou. O wi, "Hayyo, joom gallam, an re jam. Jam maccuɗa. Jeew ma dey rewi ɗo ina bippa mbakaŋaaji, wonnoo ko jeewnuɗo e suudu mum." Kumba addi bottaari dinki e leydi. Wi, "Joom galle, ɗum de jiiɗa e bottaari ma. Tame simta ŋate sirja. Ɗo dey woni ɗo ko ŋappa jogo, hay feke alaa heen. Go ndiyam, ɗiɗi lamɗam, tati ceŋle. Onon ummiiɓe to ɓuuɓol mawngol to, mi anndaa so oɗon mbaawi ñaamde ɗum." Hammadi hersi sanne. Hammadi wi, "Kumba, mate min coodata?" Kumba wi, "Ay, ko ngonɗaa ko ne, hoto yettinam ɗum. Mi dawraani bone, mbiɗa mooli Allah koy." Kumba woni e ŋormaade, ina wiya, "Wotti kinaani, dolokini, alaa oto soodi kornal." Hammadi giwlini Kumba. Kumba dogi, yalti galle, dari damar galle, woni e yennude Hammadi. Amadou wi, "Hammadi, artir hakkille ma giƴam." Amadou woni e waajaade mo. Kumba heɓi damar galle, ina yenna Hammadi, ina wiya, "Ɗum dey woni barke ma, barke ma ham ko ƴakkuru. Ɗum dey woni doɓɓe ma e doɓirɗe ma e am, aan jasɗo fasɓe mum o. A nafata e wuro, a nafata e ladde. Giƴi en piirata rewɓe mumen ko mbasiŋaaji e kaŋŋe dimo, tuppe wojja. Aan noon, wonno ka huywere, njogiɗaa tan ko goɓɓe ma. Ɗum woni kaŋŋe ma e mbasaŋ ma. Mo wondi e ma ko bone meɗata ɗum. Mbiɗa laati korɗo safalɗo, mi alaa wutte dimo, mi alaa wudere amde, mi alaa hohande. Moorol ko bone, sabunde haalataake. Cuka kam ina heƴƴa e meere meƴƴalde." Hammadi wi, "Banndiraaɓe, onon fof on nanii Kumba ina yenna mi. Hannde mi waran mo tan." Kumba wi, "Heego yo puccu gawƴal. On nanii ko haali ko? Mbaraami. Sa waraani mi tawa jaasi. Cikkannoomi kay mbiyata ko yaa mi acci e daande ma. Kono mi warat. Mo heed ma heen. Aan hanjere nde. Holko mbaawɗaa waɗde? Min kay, gila kumanaami e ma, dañmi bone. Bone dañmi. Jiiɗo mi fof wiyeten ko mata sellaano. Hammadi, bone ma heewi, nafoore alaa. Hammadi, bone ma wari kam. Mbiimaami tan ko yo accu daandam." Jennooje ɗe muusi Amadou sanne, kono tan o wiyi e ɓernde makko hakkunde debbo e gorko mum hay gooto waawaa lommbaade ɗoon. Ko Hammadi tan jogotoo pellital mum. Hammadi wi Amadou, o debbo so neɗɗo wondi e mum, so maayaani haa ngeta. Amadou wi giƴam, yaa njooɗoɗaa haa fitina yalta e ma, nganndaa ko kaalata, wota juumde, nimsa janngo. Tinno waɗi ngiƴiraagu, woppu haala ka. Hammadi deƴƴi, naati e suudu mum. Amadou wi, so ɓooyi, mi ara njewtiden. Woppu fitina, ɗum ko bolle puyɗe. Joom galle fof, sahaa ina weñondira e ɓesngu mum. Janngo mum, Amadou ari, tawi fitina yalti Hammadi. Hammadi wi giƴam, ma njaafoɗaa mi, won kam ki haaɓi sanne. O wi ma njaafoɗaa mi hanki, won kam ki haaɓi sanne. Amadou wi, galle ko noon tan, sahaa fof wasata ko weñori ma e ɓesngu ma. Hammadi wi, a yii de giƴam, so onon ɗannotooɓe ɓe, so on ngartii tan, ko ɗo boni min ngoni. Amadou, rewɓe moni heen fof, hakkille mum woni ko e goɗɗo on. O ene jogii ɗum, miin mi alaa ɗum. Boneeji ɗi fof ɓe pawata ɗum ko e dow amen. Min ngiwrataa ɓe nano, min ngiwrataa ɓe ñaamo. A yiiri ɗum yitere ma. A nanii hanki cewiram fof Kumba sewniri mi. Huunde fof Kumba wii kam. Kala bonannde o yenniri kam. Ɗum ɗo ko jam e heen sahaaji. Ko ɓuri ɗum ɗo bonde woni ko nder. Ƴeew giƴam, hay lelnde ko bone. Ko ɓiiñaali e ŋorɓaali, goɗɗum heen mi yana e makko. Ɗum waɗi so on ngartii e leydi he, wonnoo hamin ngowla, ɗum addanta min ɗoŋaade on, min mbiya oɗon keewi faaro, min njaadata e mon, wayano ɓinngu baabaagu ni. Amadou giƴam, rewɓe ene kawni sanne. Debbo, so a dañaani heen ko moƴƴi tan, a fuuyat. Mbiyeɗaa ka kiroowo, ka kettuɗo, ka bonɗo. Huunde fof a nanan heen. Amadou, debbo ko yaawri bonnude e ngaandi gorko ko, miin e hooram mbiɗa anndi ko mi bannge neɗɗo hannde. Miin e ma mawnidi no mbaami fof, aɗa anndi. Aɗa anndi, a anndiraani mi oɗo jikku. Amadou wi Hammadi, mi wiima caggal ma bayrondiral ina usta gowondiral. Hammadi wi giƴam, so a dañaani debbo moƴƴo, a waawaa waawde hiraande ma. Ƴeew ñande fof ko hokkam njarnudi e ko coodmi puuddi e ko moororiiɓe. Moorol fof ko 500 mbuuɗu walla 6. So a iraani, a fiɓaani, a resndaani koolaaɗo, holno mbaɗata? Aduna woni heen ko ballondiral. Kono so ndu ina asa, ndu ina ubba, yaajan kono luggitta. Amadou wi ko majjere humi mbeewa e laaci. Sinno ko ganndal e anndude ko woni nguurndam, wuurdude e gorko mum, subaka fof aɗa yii ɗum, ina yiima, hay sinno ko saaño nguurɗa, ɓuri million-ŋaaji leeɓel. Hammadi giƴam, ko kumanaami ko faade hannde duuɓi 16 hikka, ko ngondumi e debbam yonaani lebbi 6. Ɗum ko dewgal, hay cukraagal moƴƴal ɓuri ɗum. So ɗum ɓenni, ko mbiyaton ɗannotooɓe ina keewi faaro ko, ƴeewton Hammadi. So a ɗanniima e leydi njanandi ndi wonaa e leydi ma, wonaa e nder leñol ma, ko e leƴƴi goɗɗi, on ngonaa aadaaji gooti, on ngonaa goodaaɗi gooti, mbayata kono gonɗo e kaso ni, way kono ko e bolon ngonɗaa ni. So a artii leydi ma e leñol ma, annduɓe mo ɓe ngannduɗaa, cikkataa ko e aduna keso ngonɗaa. Mbayata kono gummiiɗo jeyngol faati aljanna ni. Ɗum waɗi yeeso mum laaɓa, njiira joomum jaɓɓal gonngal. Amadou giƴam, moni fof ngal fiya Umar. Taw tan ko ɗannotooɗo, aɗa yaha aɗa arta lebbi ɗiɗi walla tati, a anndataa aɗa resi debbo jiɗɗo ma. Ma ngona ɗo e leydi he, a iraani, a fiɓaani, a resndaani koolaaɗo, o alaa hay mbuuɗu. So a wii ngu, tawan ko mbuubu juri e ma, ndeen nganndataa debbo jiɗɗo ma. Hammadi wi ko kaalɗaa ko, ko goonga. Kono waɗi noon ko ɓuri heewde e dewle men ko dewgal addoto gilli. Ɗum waɗi ko saha yumtata ɗo moƴƴi. Janngo mum, Amadou wi mate Kumba alaa ɗo. Hammadi wi Kumba woni ko galle mumen, mataw ko cuuriiɗo. Hiiri, Amadou yehi tefoyde Kumba. Kumba wi, mi hootaani hannde, mi hootaani janngo. Yo Hammadi accu daandam tan naamndii mi. Amadou waaji Kumba haa tampi. Kumba wi gorko baroowo rewɓe, ko mbaɗanmi ɗum? Amadou wi Hammadi wondunoo tan koye firin, hay ɗum o iwi heen, o nimsiri. Kumba wi mi hootaani. Ma Hammadi adda wutte e wudere e kaala e paɗe. Hay so mbiɗa yaha wuro e wuro, ma mi luɓo ko njaarumi. Dewgal jam, a dañataa hay huunde e gorko, ina nanna e ma bone. So a wii gooto tan, ɓama sowru wiya ina war ma. E jam, ko foti ni e dewgal? A alaa, a wonataa, hay so a waɗaama a wonataa. Boneeji ma ina keewi, nde fof ko famɗo barke ɓuri ma heewde bone. Amadou arti haalani Hammadi hono ko Kumba naamndi ko. Hammadi wi, Amadou giƴam, hay sen ndokkii mo tuufeere kaŋŋe, o Kumba yiɗi ko yaltude am. Ko min tan nangti e makko. Amadou ina anndi Kumba natti yiɗde Hammadi. Kono omo anndi Hammadi ina yiɗi Kumba, te dewgal ina tiiɗi ƴeftande pellital. Amadou yehi bitikaaji, o soodi sollewol bagi e paɗe. O wi Hammadi giƴam, ko Kumba naamndinoo ko nani. Hammadi wi Amadou, hoto tampin hoore ma. Kumba ko jaltuɗo am. Ko murtuɗo. Gite makko ngonaa e am ngoni. Gite makko ngoni ko dow. Koye dañɓe o hooynani. Amadou wi, debbo a funtan heen, tefa heen. Hiiri, Amadou yehi tefoyde Kumba. Kumba wi mi hootaani. Ko mbiimi ko, so araani mi hoorta hannde, mi hoorta janngo. Amadou wi ko naamndinɗaa ko nani. Kumba wi ɗum ne mi alaa fabiyon, jooni ko ndunngu, mi hoorta ɓowɗi ina mbara mi. Amadou wi mi soodi fabiyon o keso pul. Kumba wi mate ko aan soodani mo? Yimɓe ɓe fof mbi hee Kumba, ɗum wonaa haaju ma. A heɓii hujja mo naamndiniɗaa, a tottaama, hoot suudu ma, so ɗum wonno hujja ma. Kumba ummii, rewi e Amadou. Kumba arti galle Hammadi. Nde wonnoo Kumba ardaani jooɗaade, o woni ɗoon jonte ɗiɗi. Kumba wi ina yaha wuro kaaw mumen. Hammadi wi mo jooni ko ndunngu, so a yehii, mi alaa defanoowo mi, mi alaa ƴooganoowo mi. Aɗa anndi, demoowo so ñaamaani remataa. Kumba wi ɗum de wonaa haajam. E jam, mi yeeyata jinnaaɓe am kadi. Dewgal jam. Yo taw a mammaani koy. So mi fini janngo, mi lelna he gooski, ko mi jahoowo. Kumba fini, roƴi subaka law yehi. Janngo mum, Amadou ari, wi Hammadi to Kumba woni. Hammadi wi Kumba yehi wuro kaaw mumen. Kumba woni toon haa weli ɗum arti. Jooɗi kadi hakke balɗe, o wi Hammadi, mbiɗa yiɗi yahde Daande Maayo. Mi nani banndam gorko ina arti Farayse, mbiɗa salminoya mo. Hammadi wi Kumba, mi tampi, mi maayi yaaduuji maa ɗi. Kumba wi, mi yahan mi ƴeewoy ko dañmi, wonaa jooɗaade ɗo tan e hoggo ɗo. Hammadi wi, so a yehi, woto artu ɗo e gallam he. Kumba wi, o galle huɗo e baaji, so mi artaani heen ko bonnanta mi. Yimɓe ɓe fof mbi, Kumba, so Gorko ma ne wi mo hoto a yah, jooɗo. Kummba wi min ko mi jahoowo tan, ko yiɗi fof wona. Kummba yehi, woni toon haa weli ɗum, artori galle bammum. Yehi haa woni balɗe, Amadou ari galle Hammadi. O tawi Hammadi ene jooɗi, ene miijo. Amadou dari ene jiimi e makko, ɗum fof Hammadi yiyaani mo. Amadou wi Hammadi, ko ɗo ngonɗaa ni? Hammadi wi giƴam, ma njaafoɗaa mi, hakkillam o alaa ɗo. Amadou wi to Kummba woni? Hammadi wi nde Kummba yahata Daande Maayo nde, mi wiinoo mo hoto o yah, o jaɓaani. Mbii mo so yehi, hoto o artu e gallam he. Gila o arti ko galle maɓɓe woni. Amadou wi ɗum ko bolle puyɗe, so hiiri ma mi yaha mi addoya mo. Hammadi wi Amadou, tinno waɗi ngiƴiraagu, hoto yah toon. Hakkunde am e Kummba natti dewgal, wonti yawaare. Ko amen ko, ko lajal tan heddinoo, kono gasi. Aan ɓuri anndude, Kummba natti yiɗde mi. Amadou giƴam, ko hakkunde am e Kummba ko, min tan e Allah nganndi ɗum. So a soggi bey ma noon, haaɗnu e wasorde. Kummba ko murtinaaɗo. Woɗɓe ene mbiya, Kummba aan no mbaɗɗa yooɗde yonteede ni e heewde faayiida hannde ni, foti resde ma ko jaamanteeɗo walla fenndonaajo walla julanke keewɗo jawdi. Kono kay wonaa hofru yoorndu, saka noon joom jalo jammbere. Aan Kummba, ngonduɗaa koye mbonndi ndi sira, ngonɗaa koye hirjinde cukaaku ma. Ɗiin haalullaaji keƴi e Kummba sanne. Omo hooli cukaaku makko e mbaadi makko. O sikkata hay so ko lewru o yongi o heɓat. Omo yaakori hono makko e yooɗde alaa e leydi he fof. Kummba ko daarorgal funti ɗum. Hammadi ne, woɓɓe ne mbiya ɗum, aan ko debbo fijirtu ma, bonna faayiida ma. So welaama o jooɗo, so welaaka o yaha haa to yiɗi fof, haa nde o welaa fof o arta. A wiyataa heen hay huunde. Aan ka ɓoccoonde. A resiyat debbo goɗɗo, ngaddaa e galle ma, Kummba mberlaɗaa ɗum ladde. Caloɗaa seerde mo, mbiyaa ɗo e duuɓi 10 a woppataa daande makko. Haa o torka, o lorla, nganndinaa mo a wonaa pijirteeɗo. Haa woni balɗe Hammadi yehi galle Amadou en. O wi Amadou giƴam, mbiɗa jogii e ma haaju. Amadou wi mo bisimilla ma. Jeynaba, wertu leeso ngo. Jeynaba ko joom suudu Amadou. Jeynaba werti leeso, fawi heen mberteteeri. O wi Hammadi, bisimilla ma joom gallam, aan ko yeeɗa suurwi fi, aɗa selli ne? Hammadi wi, mbiɗa selli kay joom suudam, ko kafeeje aduna tan. Jeynaba yalti. Hammadi wi Amadou, mi felliti woppude Kummba e dow geɗel. Mi artirtaa mo e gallam he, mi woppataa daande makko ɗo e duuɓi 10, haa o lorla, o torka, haa mi anndina mo o woni koye fijirde, ko woni ko, ko dokkaaɗo ɗum. Jooni njiɗmi ko resde debbo goɗɗo. Mi anndina mo, min debbo tiiɗaani mi. Amadou wi ɗum a woppaani mo aan tan. Nde artirta debbo goɗɗo ko ngaanumma. Hammadi giƴam, so min naamndiɗaa hol miijam heen, mi haalan ma. So tawii ka pellitɗo e ɓernde ma ko mbaɗata, ɗum mi deƴƴa. Hammadi heƴƴiti wi Amadou giƴam, ngarmi ko ya walla mi hakkille. Amadou wi Hammadi giƴam, so neɗɗo wi mo ngonden sabu Allah, ngondire sabu Allah. So neɗɗo wi mo ceerten, a wi mo ngonden, sa ronki, wallu mo e ko yiɗi ko. Moni e men fof ko Allah wonanta ɗum. Woto leeptu hay fittaandu wooturu e aduna. Moni e men fof ma Allah hokku ɗum ko yiɗi ko. Min dey ko ni njiirumi ɗum, ni paamirmi ɗum. Hammadi, a wonaa nagge, ka neɗɗo. Aan jogoto pellital ma no nguurdataa e mo nguurduɗaa. Hammadi giƴam, njaafoɗaa mi, ko waaju tan ndokkumaa mi. Nguurndam ma ko aan suɓanto hoore ma no mbaawɗaa wuurdude. Hammadi rutti galle mum, woni miijaade hono ko Amadou wii mo ko. O tawi ko goonga laaɓɗo cer. Janngo mum, o yehi galle Kummba en, o noddi batu, bammum Kummba e yummum Kummba e banndiraaɓe ɓadiiɓe fof. Ɓe mbaɗi batu. Hammadi wii, noddirmi on ko jam, hono hakkundam e Kummba. Ko onon ndokkunoo kam Kummba. Onon fof, on nganndi dewgal amen wonti ayiba. Ɗum wonaa ko moƴƴi hakkunde banndiraaɓe. Ɗum noon, mbaɗen ko moƴƴinta leñol men. Jooni mi yaafori mooma sabu Allah. Huunde fof ko ndokkunu moom e ko jeyannoo hoore makko fof, ngarane kaake makko haa laaɓa cer. Ndokkonu ɗon mi mo ko e dow teddungal, min ne mi artira e dow teddungal. On njaaraama. Banndiraaɓe mbii, a waɗii ko moƴƴi. Haali en tawi wonata, ngitten hoto seeɗa bonnan en ko heewi. Dewgal, so Allah yettinii ɗo haannunoo, ko ɗoon tan haaɗata. Gondigal ina dagii, ceergal ina dagii. Kala ko tawa heen no wonata, yo ƴeewe ko wonata ko, tawa hay gooto heen leeptaani wonki goɗɗo on. Yo wonki hokke ko yiɗi, ɗum woni ko wattinta, ko alaa tampere. Haa woni lebbi tati, woɗɓe mbii, hiŋa gila seerti e waaji, nana tan yang yangta no puccu kawƴal ni. Jooni ko dulluɗo, ko kaangaaɗo. Ko wono furti gite tan no ɗeɗɗe ngal. Elle Samba jokolo mono mono. Hiŋa haa hannde o ƴeewaani debbo goɗɗo. Ko jarribaaɗo. So neɗɗo wiima yiɗaama, dartata debbo jiɗɗo mo. Kono nangtoɗaa e mo nangta he ma. Sena boom o wondi kondi satalla e pétrole. Haa woni dumunna, Hammadi wi Amadou, mi nani to leegal funnaange to, suko debbo ene wiyee Binta, ene giwɗi toon, mbiɗa yiɗi ɗoftaami toon. Amadou wi, aɗa yiɗi mo? Hammadi wi, mbiɗa yiɗi mo. Mi yii mo to tufnde to. E laarande o weli kam sanne. Heddii ko yiɗde makko e am, e jikku makko, ɗum ko sira muumel. Neɗɗo waawaa anndude jikku neɗɗo tawa a wondaani mum walla a jotondiraani e mum. Amadou wi njehen, njiyen mo, njewtiden e makko, haa ngannden so omo yiɗ ma. On sahaa, ngarten ƴamde mo. Ɓe njehi galle Binta en. Ɓe njetti, ɓe calmini haa saɗi e joofi. Binta wertini ɓe leeso e yeeso. Ɓe njooɗi. Binta jooɗi e sara maɓɓe, bismii ɓe. Hammadi wi Binta, minen dey, addi min ko jam tan. Binta wi yo Allah ɓeydu jam. Hammadi wi, Binta, ko to maaga min ngari. Binta wi bisimilla mon, onon no keɗiiɓe. Hammadi wi, ñanden mi yiima to caangol to, naamndiimi kabaruuji ma, ɓe mbi kam ka diw. Mi yiɗiima e laarande, mbimi hannde miin e sehil am oɗo, min ngara salminde ma, mi yettinor ma miijam. Mbiɗa yiɗ ma, njiɗirmaami ko dewgal. Gilli noon ko jaambuur njanata ko ɗo mbela. Binta wi alaa konngol ɓurngol moƴƴude e welde aduna haa foti e mboɗo yiɗ ma gilli dewgal. Nani haala ma, ɗo e balle sa arti, mami jaabte. Hammadi e Amadou mbayni galle o. Bintu duusi ɓe haa damar galle, ɓe ndokkondiri juuɗe, Bintu rutti. E nder laawol he, Amadou wi, ko debbo jooɗɗo dey, heddi ko jikku makko e gilli makko e ma. Kono ko ɓenndata wela ko so fasi uurat. Omo nanndi e hakkilante. Bintu noddi yummum e bammum, o haalani ɓe hono ko Hammadi wi ko. Bammakko wi, "Aɗa yiɗi mo?" Bintu wi, "Mbiɗa yiɗi mo." Yummakko wi, "Bintu, haal ko laaɓi, dewgal wonaa fijirde." Bintu wi, "Neene, baaba, mbimi mbiɗa yiɗi mo. Patnoomi tan ko hami haala noon, mi rutta mo konngol." Bammum Bintu wi, "Minen, ko mo njiɗɗa tan, on min njiɗi. Dewgal noon ko aan suɓanto hoore ma mo nguurdata." Bammum Bintu wi, kanko Hammadi o, mi nani kabaruuji makko, ko suko liggotooɗo, jiɗɗo waɗde galle. Mi nani kabaaru makko e ceer ceer makko o, ko on yiɗi yaltude makko, fijiri mo. Onon yontande hannde nde, hay gooto waawaa haalde nde mon. Bintu wi, "Ɗo e balɗe, so ruttiima, mami jaabto mo." Haa woni yontere, Hammadi wi, "Amadou, ɗoftam to Binta, calminen mo. O fodaniino en jaabtowol, ƴeewen so yiɗi e ɓernde makko." Ɓe njeki haa ɓe njetti, ɓe calmini galle o fof. Binta wertini ɓe leeso, ɓe njooɗi. Bintu bismii ɓe. Hammadi wi, "Addi min ko hono haala men ñanden." Binta wi, "On ngari e naange wulngo koy? Ñee mi addan on taafiyaaji." Binta addi taafiyaaji totti ɓe. Hammadi wi, "Haaju waawi naange." Binta wi, "Eey, hono haala men ñande ne, on ngari ɗo, mbimi mami jaabto on. Mbiɗa faami faayiida debbo ko dewgal. Galle baaba ko weli ko fof, ko galle gorko ɓuri wonde battane debbo. Muñee mi yewtana on seeɗa e dewgal am gadanal ngal. Resnoomi ko ɓii kaawam, duuɓi 7 ina ladde, lewru fof ko mannda. O suddam tan o yehi, haa hannde o artaani. Baabam yehi gayi mum abbi mo, o wi o artaani. Mbimi baabam mi tampi fadde mo, yo ɓe ndaaj dewgal ngal. Ñande ngarɗon ɗo nde, ko ñande mum eddam joofi. Min noon, njiɗmi ko desoowo mi, mi wuurda e mum, kono wonaa manndaaji ndesata mi. Gorko jiɗɗo resde mi fof, hay so ko gosi e lamɗam min nguuri, yo taw ko miin e mum nguurdata. Njiɗmi wiide on, gorko fof mo ina yiɗa mi, ko nii kabaaru o sifori. Kono fadde duuɓi e kitaale, mi waawaa. Miɗa yiɗ ma no feewi, kono kaalden goonga. Mi yiɗaa naatde e geese, janngo e jam, jiiɓoroomi. Ko wayno dewgal, yo yimɓe kaaldu ko wattinta, ɗum woni ko tabita. Hammadi wi, "Miin dey, mi fenantaama, mi wonaa ɗanniyanke, ko mi wuranke. Liggey kemmi fof noon, mi liggoto, mi wiyata o ko pasam, mi liggontaako mo. Ko mi jeeyoowo doolam, mi haawantaako mo hay huunde. Ko ndañmi fof mi hollete. Mi elataa hay batte, ko ndañmi fof mi ñaaman. Ko mi miskiino Allah. Taw ɗum ina henani ma, miɗo yiɗiri ma sabu Allah." Amadou wi, "Haala mon ka fof ko ngoota. Binta, so aɗa yiɗi mo, a felliti ko gilli jaati njiɗirɗaa mo, kaalanaa min lajal, min, nde min ngartata ƴamde ma." Binta wi, "Ko kaalmi ko, so ina henini on, nde ngarɗon fof, oɗon mbaawi yettinde jinnaaɓam." Hammadi wi, "Ma min nul ƴamooɓe ɗo e balɗe daɓɓe." Hammadi e Amadou mbayni galle o fof, ɓe ngummi. Binta duusi ɓe haa damal galle, o rutti. Hammadi e Amadou kooti. Hammadi haalani jinnaaɓe mum e sehilaaɓe woɗɓe. Ɓe corti ñalngu, ɓe njehi galle Binta en. Ɓe tawi ɗoon bammum Binta, bismii ɓe. Bammum Hammadi cawndiiɗo wi, "Minin dey, addi min ko jam tan. Hono ɓiyam biyeteeɗo Hammadi o nuli min ga wonde ene yiɗi ɓiyum biyeteeɗo Binta o." Bammum Binta wi, "Bisimilla mon, mi nodda koreejam, mi heewaani haalde e dewle suhaaɓe ɓe, ko kañum en keewi haalde e dewle maɓɓe." Ɓeen nodda ngari. Bammum Hammadi refti e ko wiino ko sababu garal maɓɓe ɗoon. Bammum Binta wi, "Banndiraaɓe, on nani ko ɓe kaali ko?" Kamɓe fof ɓe mbi, "Min nani." Bammum Binta wi, "Eey, ko ngaranɗon ko, ko poɗɗon arande. Kono geɗal gootal ina heen, onon fof oɗon nganndi ko bonni dewgal Binta." Binta wi yiɗi ko desoowo ɗum, kono wonaa goppoowo ɗum duuɓi kitaali. Haawnaaki o waasata yewtande on ko wayi noon. Ɗum noon yo haale hakkunde juulɓe. Amadou heɓɓiti wi, "Ɗum ko goonga, min kaaldi e Binta hono kaan haala." Bammum Binta wi, "On pawetaake hay mbuuɗu. So jogori maama sabu Allah, enen fof ko ɗum ñaagiɗen mo. So wonno wayi, ɓiyam hoynata he nguurndam mum." Banndiraaɓe, on nani kume dewgal ngal. Dewgal ngal huma. Bammum Binta wi, yo hurto e hannde. Yummiraaɓe Binta en ɓe mbi, maw mooro o waɗane jooraare nde hurtoyo. Bammum Binta wi, jooraare alaa heen, mooro alaa heen. Fof yo waɗoy ɗum galle gorko makko. O wi, "Amadou, so futuro juulaama, ngarne debbo mon. So o waali ɗo, janngo debbo alana on ɗo. On nani? Futuro, ngarne debbo mon." Futuro juula, Amadou e giƴiraaɓe mum woɗɓe njehi kurtinoy Binta. Binta hurti. So fini subaka, o wulna ndiyam, o nawa taarodde. O yaha suudu yummum Hammadi, o daro e dammal suudu, o salmina yummum Hammadi e bammum Hammadi e galle o fof. Suudu fof o yetto, o salmina ɗumen. Nde ɓe pinata, tawata o fitti galle o haa laaɓi. Binta adda kacitaari, Hammadi haciro. Hammadi ɓama kaɓirɗe mum, o dawa gese. So omo jofta, ko yii fof ko faati e galle, o adda, so haako mum, so laalo mum, so leggal mum. Binta so soyniima, Hammadi ina ara, o doga, o jabbo ɗum. So ɓe njettiima, Binta ñeɗa ndiyam, o waɗa e feere, o wiya Hammadi, "Ɓennu taarodde lootoɗaa." Hammadi looto haa laaɓa, o adda suddaare mum mo moƴo. O wetta leeso, Hammadi lelo, o wona e ɓosde ɗum haa ɗaanoro. So Hammadi fini, o adda bottaari, o ɓallina njarateeɗam e cooɗorɗam. So Hammadi ina ñaama, o wona e wibde ɗum. So o gayni ñaamde, o ƴefta kitinorɗe ɗe, o fitta nokku o haa laaɓa. O ɓallina ɗum, ɓe ngona e yewtidde. Ndunngu ari, Hammadi wi, "Hikka mi anndaa fof ko ndemanmi." Binta wi, "Rem ñeni ko, mbaɗa heen biiru suuna, njilla heen saañoori, hay so balɗe ɗiɗi ndaɓɓi, mbaɗen nambuyel gerte. Min mi waɗa lowre kanje e beetol folle." Hammadi, joom galle amata. Hammadi wiya haali goonga. So Hammadi dawi gese, Binta defa bottaari. So defti, o yomnoy Hammadi. So Hammadi wottiima, o walla ɗum aawde. So ɓe ngayni aawde, Binta woosa haako, Hammadi teena leɗɗe, ɓe ngartida. Ndeen hitaande ɓe keewi Ɓe keewi gawri e gerte. Hammadi waɗi paabi mum haa keewi gawri. O waɗi kata kata makko haa heewi gerte. Hammadi wi, "Falam wanngo sara jakre ngo naati, mi anndaa so mi joloyan ko. Sabu hikka en keewi gawri sanne." Penta wi, "Ko mbaɗta e wuro he?" "Joloyen falo men. Dabbunde ceeɗu fof njooɗoɗen tawa hay huunde en mbaɗaani. Ɗum kay waɗataa." Ɓe njoloyi falo ngo. Ɓe mbaɗi heen makka e kore e jaheeje e ñebbe. Les keeleele he, Binta aawi heen ñelluɗe e paali e boloŋaaji e kumballi. Faade jakre nde, ɓe ngaawi heen samme e dene. Yeki haa makko o waɗi gori kanje, samme o wufti, ñebbe ɗe mbaɗi kalaaci, kore e jaheeje e dene e ñeluɗe ɗe mbaɗi peƴƴaali. Binta wi, "Hammadi, ndabboyen to falo men to, bamɗi ladde hoto bonnude gese men ɗe." Hammadi wi, "Hannde mi dawan toon, mi waɗa suudu turdu, janngo ngeggen." Hammadi waɗi suudu turdu. Janngo mum ɓe ngeggi. Ɓe ngoni toon haa dabbunde siili. Ɓe coñi samme o, ɓe keli makko o, ɓe cufi ñebbe ɗe, ɓe ɓoggi kore ɗe e dene e ñiluɗe ɗe fof, ɓe paari wuro. Hammadi wi, "Ɗum ɗo fof ko mbaɗten?" Binta wi, "Ñebbe ɗe cokken, mbaɗen e saakuuji njeeyen, kore ɗe mbawten njeeyen, gawri ndi moften so hiraande heftaaki en njeeyen, dene ɗe e jaheeje ɗe njeeyen, gooƴi ñebbe ɗe duggu, ñaako falo ngo soppu njeeyen, ko takki falo ngo e jakre nde, mbaɗen ɓeeɓi ndewa haa ceeɗu woɗɗa, ngarten e wuro." Ɓe mbaɗi ko Binta wi ko, ɓe ndañi kaalis haa heewi, Binta mofti. Ɓe ndutti seedde maɓɓe, ɓe ngaawi les mbolto ngo faata to ñebbe. Nder jakre nde ɓe ngaawi heen buuɗi e dene. Subaka fof ɓe ngoosa haako, ɓe mbaɗa e saakuuji, ɓe ɓogga buuɗi e jaheeje, ɓe nawa wuro, ɓe njeeyoya. Ɓe ndañi kaalis haa heewi. Binta wi, "Hammadi, kaalis o heewi, cooden heen ndammiri." Ɓe coodi baali e beyi. Binta wi, "Cooden puccu e saret. Mbaawen yeeyoyde e gure saraaji he." Ɓe coodi puccu e saret. Subaka fof mbaɗa e saret maɓɓe haa heewa dene e jaheeje e haako maɓɓe hecco, ɓe nawa e gure saraaji ɗe, ɓe njeeyoya. Noon ɓe ngoori haa demminaari uuri, ɓe ngarti. Binta wi, "Hammadi, kaalis o nani." Hammadi wi, "Moftu haa janngo, ɗoftaa mi wuro." Janngo mum, Hammadi yaadi e Binta wuro. Ɓe ngari e bitikaaji, ɓe naati. Hammadi wi, "Binta, ƴeew ko njiɗɗa. Tagiiji nani, suɓu ko njiɗɗa fof." Binta suɓi ko yinnoo fof, ɓe coodi. Binta wi, "Jooni heddii ko aan, ko miin suɓantu ma ko yooɗi." Binta suɓi bagiiji jooɗɗi. Comcol fof jonnowol gorko, huunde fof ko yonnata debbo e gorko, ɓe coodi, ɓe kolti he haa ɓe mbayno fof ko ɓe ngarti. Ndunngu ari, Binta wi, "Hammadi, haadi eɗen njogii puccu, cooden jal masiŋ ndemren." Ɓe coodi jal masiŋ. Binta e Hammadi so pini, ndawa gese mumen. Binta ɗo puccu ngu, Hammadi jogoo jal masiŋ ngo. Ɓe ngona e remde, ɓe mbaɗi ngesa ñeni ko e nambu gerte. Ngesa suuna, heen bannge ɓe mbaɗi saañoori, ɓe mbaɗi ngesa gerte, heen bannge ñebbe gerte, ɓe mbaɗi beetol kaŋŋe e follere. Ndunngu moƴƴu, ɓe ndañi gawri e gerte, ɓe ndañi nguura haa heewi, ɓe njeeyi gawri kiinndi ndi, ɓe coodi heen nayi. Hammadi wi Binta, "Janngo ɗoftaa mi wuro." Ɓe pini subaka, ɓe ndawani wuro. Hammadi nawi Binta to baylo, o soodani Binta o 100 menkelde kaŋŋe dimo. O wi, "Binta, ƴeew ko njiɗɗa fof, mbaɗa heen." Binta wi, "Baylo, Njiɗmi ko doɓɓe e doɓirɗe e jawe juuɗe e jawe koyɗe e ñeñemaaji e kaaƴe e kula latuuje. Galle Hammadi huunde fof ko ina yaara koyɗe nayi ina ɗoon. Ko hakkunde mbuu e mbee e mee. Kala ko manki e falnde he to bannge nguura ƴeewoytee ko to galle Hammadi. Ɗum haawi yimɓe ɓe no feewi. Ɓe mbii ndaw ko haawni. Hammadi hay rawaandu alaano e galle mum. E nder duuɓi ɗiɗi huunde fof ina jogii. Te ko kanko wiyetenoo ɓoccoonde waɗata galle. Jooni dey yimɓe ɓe nganndi ko debbo o wonnoo mo yiɗaa o wona, yiɗaa o wona galle. Ko aduna heewi wutteeji. Mo suwaa maayi gasnaani tagdeede. Mawɗo gooto ene wonnoo ɗoon, wiyi ene haawni dey, kono haawaani Allah. Hammadi dañ debbo moƴƴo tan. So giƴo ɓurii mo yumma moƴƴo, ɓuri ɗum debbo moƴƴo. So a nanii galle ko debbo, so debbo moƴƴi, galle moƴƴat, so debbo boni, galle bonat. Hammadi ene yiɗi waɗde galle, debbo o ene yiɗi Hammadi waɗa galle. Ma juuɗe ɗiɗi cooɗondira nde laaɓa. Ɓe ngollu tan ɓe ndañi. Ɓikkon am, debbo wonaa sara e galle. Debbo e gorko yo gilli ngado dewgal, ɓe laaɓondira deedi. Joomumen koyata mugo e aduna. So wonaa ɗum, abbere heñiinde laatotoo ko wakkere. Hammadi e Binta ina nanondiri, ina paamotiri, ina njiɗotiri. Amadou arti to ɗannino. Hammadi ari e salminde mo. Ɓe calmotiri haa saɗi e joofi. Amadou wi Hammadi, no galle ma waɗi? Kori oɗon ndeeƴi dey? Hammadi wi Amadou giƴam, hamin ndeeƴi, hamin mbelti, hamin mbeyti sanne. Amadou giƴam, so mi maydini e Kumba, mi nawa hewndu laakara. Eɗen keewi wiyde debbo ko bolle puyɗe, kono ko bolle ƴoƴɗe. Gorko hokkata ɗum woni galle, ko debbo moƴƴo, jiɗɗo ɗum. Giƴam, so a resi debbo, aan ɓuri yiɗde ɗum, kañum gille mum ngalaa e ma, ene yaawi bonnude ngaandi gorko. Giƴam, seerndi neɗɗo e kullel ko hakkille. So hakkille wumii e neɗɗo, o wontii kullel. Hannde yettoore woodani Allah, mbiɗa jogii hiraande, ngaandam ina deeƴi, hakkillam ina arti e siftorde mi sahaa sahaa fof waajuuji ma e am. Mbiɗa kala ko neɗɗo ina golla e aduna, yo ardin hakkille. Amadou giƴam, dañal e ganndal njiidi, baasal e majjere njiidi. So a dañii tan, ngaandi ɓulat, so a waasii tan, hakkille wumat, majjere naata e ngaandi. Ɗum waɗi njiyaa neɗɗo hawja, ko ngaandi woni neɗɗo, ko kayri woni yitere, ndi woni hakkille, ko kayri yamirta ɗemngal haala ko weɗɗa. Ko hakkille yiyata, hakkille nanata, ɗaɗi mum ngoni ko e ngaandi. Hammadi e Binta hay njuumri dewgal maɓɓe ɓuri welde. Ɓe njibini ɓiɗɗo gorko, ɓe nginniri Amadou. Ɓe njaabti ɓiɗɗo debbo, ɓe nginniri Jeynabu, hono joom suudu mum Amadou. Ko ɗo daarol ngol haaɗi. Winndannoo en ɗum ko jinnaaɗo men Bayla Coulibaly. Tawi aduna o yaltude ko e hitaande 1986. Ɗum noon, tarnannoo on ɗum ko musidɗo mon Hamidou Ndiaye to Horkodiéré. Allah jaaraama, on njaaraama.